wondir kabel mi andem ko homo lammi si yum wo pernami woni pem ba be wade non doyi drame ala ga taw ko tangala ko yo kawtangal nanu ba kawtangal be fenane ko be nan e wowna be ande hi kanko men mi gera do il trouve personne sauf moi ici s'il me trouve ici No me tiran. Awajoni fanke nami pia fanke maingo sudu bado. Fanke. Nini sonja mo mari su. Anda huko ni. Sonja. Nena bala ndio. Yube yumboti watadia. Anyimi. Okay, babe. Ongacha yake. Ake wala. Msedrame. No. Kumlo tirelo. Ande yotifi mo hangi. Donc ko yotude babe. Mo intina ko ko fiti doko. Parce que mimi idirano. Onkere waddo do annara ko yimbe be annindira. Be itiri mi wastawna ko sina ma. Yoru no moda. Wanda mi yalta mi ya eko haram nyama mi arta haram nyama mi do golle da kasugo wastego mi yetta al bodi hakki mi susa tawni Andi On doit ka. ko jere ko ndawo le fimu onon do dido wontidi vous êtes ensemble ça quand même je connais mais lui il me manque de respect. De plus, comment? Depuis le début que j'ai dit, Marie c'est nous ici. Marié c'est nous ici. Odon o atiha lango wikango jana no jombo o jilo ima. Kala ko mi hebi do imo yeso mo ba. Babe, ngandi ko sayo nini sati moja. Wobe gadi ito goddo be wadi on tigi wasi wadi on tigi n'importe comment quoi ndo woni sina du goddo ayatama e nokure ariya tawi don bido on tigi yo hara on woni bido ma konu goddo kono ardiri wo ko non ciaporte ko dum woni hande balde didi ndar dum iwru non fulawa mi lotaki mi sanzaki wala jokko lotaki non non jokkude kon e accu ngindugol affaire naati be ngumanuma terto don fi din parti ton parce que na accu surface janne na ton kade surface di be ngwanni oy non c'est yo da yo Okay. sa iya wadi nan do ko be nguma wadi mais sina dum wobe mi anda ko num sonjanta biddo goddo ko wa billahi dum do moja ndo yalla sanza ndo min ko mi wawata ma nugon ko ya monni tawi hara tawi hara babe ma walli ko fi defense yetta do ni nyiri ni anani mi do welirawa soka hara ko wala mo sidda na kanko de no On sele fika non hala kala ko be haldo mimi na nimi. est-ce que o ko wonno mo heje bobo photo woni mo heje bobo photo woni ko fiyono nangiranto o kurka modo o wala mo kala ko fala o ko jande adimo gay na piggal o fiyono piyandam ok jona chemilan don pion gotum ay pellette si wona mi fayi ko honnum indolam o so ari kando yo wal so ni detto ne sanza papa Mari Hamidu ko yata la no fondo le ko wiete kon abbere ni le malari no so mari ko jangugo pour étudier ok ko joni na gorko bete si ko gorko si mo yahali jangugol mi akida mo hore mako parce que ko mi wata ko waja gon minna mo yo accu est ce qu'on fami mais o jio photo ni so woni ka suudu do o yahani école o watti yaltugol jinde ya jonde alaje bu do ya école fi honnu yirto na kay piyamo kadi fi honnu alaje bu do ya école ko jande addimo ga jangugol addimo ga fi honnu wala yaade école ila yirto kadi piyamo kadi watta hordo fi
Mingo mina tama ko ya monyo ko andi nene baba ko fudo dungadna. Tampere ko fibi dogol ko. No fo sanza minuma. Lutata yelugol lutata metigol kadi. Afami ka nyande go dara do ara sanzi. Ma da heba do sanzi directement. Billahi ya habana. Minga ko mo la mari do 15,000. Mo kama 5,000. Inne asafurla. Lande mo ta on to moni hay lade. On to moni hay lade. Andi au kakala menga. Kon wadi. Tigi ko fiyo no piandam. So ya hale ko kon mi do am wadde. So ya le ko la piye mudi. Andi mi Ala wala. yade. Andi no foko sap ma wala wati. Itede o ya le école ko miuma ko fulawa. Himo ya de jangugol, fi jangugol. So ya le école pimo ko minyama. Ya so da godun ko buka ka ondo ko nan. Ba pasanza e munyo. Nande go rara ya sanzi. Wa watano ndio kwa Yimbe si wondi ko be walli. Andi mo ala ko yurmi wayi. Ka. Babe ngela yade nyange kola ko tantonya ila ntuoni la yade ko minya ni fini wetu mi yae ko. Ikona mi yarta nini be yarti na ila ko mi watana atu ko ndir kusiweti be ma ko ina yo mi upu yo mi dawo yo mi loto. Awa ina dom. Ilallah Muhammad. Drame saki anturu ko dum do no woni bada jinnare ande. Bobina. Ina poidi ya galmi addi modo ko jangugo jongo fi o lota suudu be ngumana do. Naka ko duala yanga na adela na mi bandira makko. No ko gonga ko benata ko no wona woniri wono wona woniri e nder famille heboto ton ade ngurdo artude babi mu tigi. Ina fa line gol. Donc min ko no mi way. Ora C'est parce que ande fi hono babe do sutti no labani on pelletti ko mi wala nen ko feeri est ce qu'on fami jonnon ko faala ko ha jango arno sutti gonga kan me ko non faala ka en fam E ko fi won accanta ɓingu man ɗo o nanga lota ko suudu lota saloni woppana on tonti hakkude o ko boydi yagaladi moɗo mi yetton piu gotum o no mari sensi mo goɗɗo ala hande no woodi woɓɓe goo hiɓe faala jangude ha ɓe ronku kaɓe heɓa ɓe heɓata ko ɓe ñaama est ce que o faami o menen tato meɗen e nder ndo suudu ɗo hino no pijini foppu ala ko manki nder ga ɓen gam fusinelotamo ɗo hay defugol ko ɓe ngal ɗo defu o sustago be makko sustabe makko mo susinu gol on elta. milan andigi o sustaɓe o ɗum waso habbila ko dambugal o waɗi mi kala ko faala la ando sustaɓe mu makko ça quand même tu as raison. Depuis mi ado babe mi jokki ko tali sonni téléphone ha mi ronki gore be am men foppu no jogi iPhone mi ko kumbambe to ko zamu. Ah c'est bien. Dare téléphone be makko. Aha o yi non ka o yi non parce que fi honɗum kaw ƴetto naɓi hakkille makko ɗen ton andi ko ɗum waɗi kanko andi wo neɗɗo si mijotota ko ɓaawo ko hon ton tigi iwi ma ko on ɗon tigi woɗiri o anta kadi kaw suttoto yeeso par ce que ka wonɗo ko inde iPhone e numannago ƴetta ya jokkodira e worɓe si o wona e ɗo o jangga e ma o jangga o mi andiramo haylagol mi andiramo haylagol dey mi andiramo haylagol pellete ɗum no morona o ay funu ko woni wiɗo ya sooda muɗo ko ɓaamo andi koto makko no mari on andi kon no jokke ɗo nan mi layade mi waloto drame no yawilam mi wowle to imo cante karanno hey mi yettono min sa fala e walne baba yagal ngal e walne baba yagal ngal de wona gere wonde wadde mi walne baba yagal ngal ay kamɓe woni prégré tout fiyon waɗe dow no mbaɓe tipino ɓerde mon nden he billahi hey ko ɓe inni ko Allah no taga no sanza ko ɗum ko ɓurana inni ko wo ko wuuri no yalta e ko maayi kadi no yalta e ko wuuri wallahi si wona ɗum min ko mi neɗɗo miiɗa haala miiɗa gere e no ko mi woni ko maayi ko mi woni ko maayi famodiren fi ka ɗo ha écoute-moi bien c'est ça qui entre moi et ton mari là elle n'est pas d'expérience baɓe on acce hakke elle n'est pas d'expérience si elle connaît qui est moi elle doit faire beaucoup attention on acce hakke baɓe joni mimi tuubi yeru ko ɓe waɗi kon yeru ko ɓe bonni on ko mimi tuubi bungina terto bungi he antigi iwu yesan yaw iwu yesan fes hiɗo fota ter fogido to faccu hakke ko ɗum ara mo andi mo somode bunki ha kanko e modi makko ɓe fota ter dare no mi wayani c'est ça dare ala ni ɗe ɓe fes dare i bawli kirombe wattira nder ga annay ko mi esclave joma tertuɗo
babe la wali mi la hala kande wale ton wale mene men hawjana wala go wala ta sai muama terto fanko bude terto da he ba mi arti mi regile dum fo nan fanko bungina nan yaw jera nyama yaw nani ta tewto be helo la misi alla de o feti mi anda ko nan jawdi non be wine goy jawdi be wine ko o be mu makko non ko woni yeso e baaw ko acci non fami o jette ko yaasi ko dum non lorde men hande wolu no hamiru fi alla ina la acce wolta go tertolam fi alla tertolam dey tertolam simi tay ma do nako sikku da ko mi yeto ma do bas ala ni wado horma fetu ko ne fetere ni ko andu fu yebo jam andi ko honɗum malaɗo mam mi faala ya accu sifa ɗin piji ɗo fi honɗum saku tati kembu e nder lewru woturu malaɗo andutu mi ala yaade mi tetta mbuuɗi mi adda mi jonna ma ina ko mbuuɗi moƴƴinte toon na to mi woni yaade gollugol ka hayso ko toon mi woni gollude kono e nder lewru saku tati kembu am malaɗo hakkude ma e Allah a gayi defere ɗum ɗon fof en tatto pette e nder suudu enen saku tati kembu an a gayni defere ɗum ɗo foppu majji joni ko onno faala ɗo wiide min mi heɓi ko tawata wela haalugol accemi lamdo on ɗe kembuje mi ƴakkayde woni ka mi yeeyay ɗe kembuje woni ka ko honnumi woni wadde ɗe kembuje wona ko ñaamete mi woni defirde ɗe kembuje saku tati kembu e nder lewru malaɗo saku tati kembu e nder lewru ko an tum petti mi naniri ɗum ɗo an a gayni defirde ɗen ɗon fof majje mi nanira ɗum hay e gooto sina an hina en ɗuuɗa ga hina en batula woni ko nder galle ga ko en tatto petti woni ko nder galle ga wonde ñiiri hettike yo alasara mi ala haalde sabu honɗum ta innu kiikala no soñdi on andi ko onno satti ko si tawi no ala ka defe kono miɗo defude on andi on faalalan faalde joni o naami wowlan pay kum kala no mi wari wona noon joni ono ko honno faalnora ɗon joni malaɗo awa mi ala mi ala awa e ñamata mi ala joni wakkilo ɗum noon awa e ñamata gasi mi wakkilike min e ɓiɗɗo an o mi ronkata ko min ñamma gasi kono mi ala wona en si tawi woni saku tati kembo anga uyini no fof wimi min mi ala ko mi jonnama ɓay mi muuɗayde woni awa mi muuɗayde ɓay noon joni ko guere wonɗo memminde ka joni pay ko mon ko ɓurani on onon min est ce que ɗon famude joni si Allah jaɓi on guere konko yeɓɓuɗon noon e naɓɓe ha ɓa si Allah jaɓi ko ɗum malaɗo accu wimi malaɗo accu ko wonɗa formude kuudetama wonɗa formude ko galle ga accu malaɗo accu kono welataɗa minama ya luɓan kayimam mide ko biyanere hokkiti anniversaire alne an anniversaire ɓuran maɗum de e bonide an kam an tigui mi andima kayino ko suudu mo ata iltare ko fotturen noon ka joni a wata ittugol de mari moto déjà yiltitoɗa jonnare an kayo miɗe ko piya mi haalanoma min ma leyol on simi yiltitike ɗon ko ɓuuri e fannide ara mi retard kono ɗum noon ko fiya ɗuna de ɗum ɗa ko fiya venir wonde hen yewtude fi donc a waɗa probléme ala min hay hannde simi andino noddore noon kay megguito wani hey seeɗa ko homboni o kadi mi o ko hombo gorejo ma ko jiwoni ko ono woniri gorejo wolani koka wowlu eña gorejo kam mbaɓi mi andi gorejo ko ono woniri gore ɓawo ko gorko ni ole na gorejo koto mani ko ono oɗo woniri gorejo ma na gorejo ko tan de gorejo ko ono no woniri gorejo ma ko ono yiwdi fulawa ko on to yiwɗo ɗo komi ari ko no fole mi yalmo rede wotere honto ko gorejo an ko école quelle classe wonda min woni waddude 12e ça va très bien ko dani noon ɗo na école ni ka ko mo yettuma ko préménage ni kanko no ko maison de zeni ni si ɗon ara jortodurnu no moɓodira ɗo
ayi goreji gorko ha hande awa gore yagal mo ngako ko école ton min non mi wattidama e wawde a faami ko ni la marno gorejo ko no fuddori taga yagal ko ni o jokkiri jube sume min no o ko addi mi ko problème ko to makko to min ko dum addi ban hi o ta tippiti do mi sikko anani ana ko bon mawbe ma ko la gila min ala ko on te fulawar ni ko men mala ko lab ko ta tippu do mi sikko anani gore yaga mo ngako to sinasa bola mi tippa e wara abura pala fi won dum no duwa ko fi on ngadi arde mi nyamma kan jiwo hadi kompide mi nyamma dan na be classe na be classe ko no classe awa hande fay woni classe modi kam se do arta hayda mo gago do amaya mimi yafo hon affaire di woni affaire ne babe ngane mo ko pesi tipay ma joni ko drame woni ko gonga mako fas asutti bonki asutti wala ne ngako nder suudu fiwon bengu mako bi mero mi yal goddo godo sina modi makko rega regarde-moi ça pour quand moi il faut quoi restez à l'école là-bas regarde-moi Dieu Allah te sauve Oui. Monsieur, ça va? Oui, ça va. Malade. Jampu. Amanda. Nyandi tali on manta. Ota kandida, nandi ko ta ko final. Ko numi wadi tara. Ni ko wadda ko minyanga déplacer ak ari ka mon ko famille do région mon ko rianga. Anda menengal amengal men haja ko mi wada siga mo. Mi yali mi nyama nene go ton tawgoy. Me ko fuddi andaw no mi yirmani. Ala fusmi go famille ngo watarde dabba kamaga. Nanga mi nyanga tripota mo piamo no falira écoute, sila wode gentola. Intention mi addi ko intention bondo. Ok. Parce que moi même nene go tango je vais toucher la personne. Est-ce que la femme dit? Non, kono wondi. Ko honno memiran am nyanga ko dum adilan kam. Voilà, merci beaucoup. Miti komi ma do ko holbini nam parce que fi hondu si ça fait ça mi jata problème hande jango problème uri ka uri wari o tawima hare no ngaldima kono way parce que mi wona mi tuko woni kande suduga fami la wondi kay babe ngam ko hombo memi minyang an c'est tout. Ko hombo memi minyang. Ko memo do minyama o faala. Ko mi faala. Ella Yette no etalando. darame ko sori nani Aldi gato. Darame ko sori be wona sori. darame ko bi dango yi Bi toma. Ko bi toma. Noddu mo yalta. Laba na ko sala buju de dame da do nodda mo yalta. darame Ko mi malhonnête. darame Ko fami mo gala toucher de vous allez le regretter aujourd'hui. ko kun Adonanga. Naam. ay akida ngi sori na tan yo to bay dan ko galle mani